Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV. So daneri filtima ɓaleri, buuɗaliru mende fere feñay windere, feñjay ɓatake, bindaɗo amde. 18 sehilo hitande 2021, ɓatake men ko fate jangde, taw koye gandal. Ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdoullahi Sarr, gorko mon Ndulmaji Demɓe Funeɓe, o wudduro ha to tiggere kala. To karallagal to ko musidɗo meɗen, Saydou Abouba, gorko mon Luksayba Gorgol, ene tawe e lappol polol dande maayo ngol rewo. Segene belɗo ko jinnaɗo men Sada Hammadi Fra Ba, gorko mo Karele Kanreje. En jetti joomi men, tagɗo men konnuɗen hakkunde jeeri e waalo. En juule annabi men tedduɗo, korsuɗo, korsinaɗo e ɓerɗe men, mo jamiroɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men, jeyɓe sababu men, e oɗo henna duniya. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique, dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala, jambal ɗon rendoji meɗen. Eɗen duwo, eɗen duwono koye men, eɗen duwono dendagal bandiraɓe julɓe, dendagal windere nde kala. Jogiiɗo caɗele nde jomiraɗo ittanto en, oɗo hen na mboros diñiɗo nde iwata e windere nde kala, jomiraɗo hollita en, hollitana en baɗigel men, ɓinguel men, cukalel men, woni jaari so hande mo yiyaka, kene wona ɗiɗo dumunnaji kala, yo Allah hollita. Jayde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe fulɓe, ene ɗoftida e jinnaɓe makko kala subaka, kala ñalawma ɗo mbawɗen wonde e doge men kala, en jejjittamo e ɓerɗe men, eɗen mbiya yo Allah hollita. Ɓatake men hande fati koye gandal, kono koto bangge haala, nde tawno fulɓe mbi konngol ko ndiyam, so rufi ɓoftotako. Nde tawno neɗɗo so hesi ɓodi ha haali nanama, yehi ɓoftotako, kono wawi reftude tan o haala o fewnita, nano ɓe nana, ɓe nanata ɓe mbasanande. Eɗen teski hande e nder leydi Sénégal, needi to bangge haala woni koye gasde, walla mi wiya gasi. Cuɓiɗen ko Sénégal, kono nawri enen kala, nawri Mauritanie, nawri Mali, nawri Gambie, nawri Guinéji ɗiɗi, ha nawori kala rendo. Sen kaala noon, en mbiyata pop ko noon wayi, ala, kaaleten, ɓeteten ko keewal ngal. Njaafoɗon e helmere français nde, ko majorité o kaaleten. Eɗen jogii seernaaɓe mawɓe, waliyaaɓe mawɓe, ngendiyankooɓe, haa teenti to baŋnge Mauritanie to, Ceerno Cheikh Tidiane Diop, ngendiyanke mawɗo, mo yiɗa nande pulaariyanke ne jilla heen, ɗemngal gongal min ñaagiima mi yaafu heen feewi ceerno. Min nana ñande fof konngi ɗi kaalata taw ko baɗɗi fayida faade leñol ngol. Yo Allah yoɓe moƴƴere haa toon to Nouakchott. Kadi juutna nguurndam ɗam, tawno en ñaldi ñalawma belɗo to ceerno Habous ɗo, ñalawma ganndal. Onon nene bamin Bellay Sy en, woni ceerno men ceerno Bellay Sy en, woɗɓe ne keewi, ko wayno ceerno Sambo en to Beele fof, alhamdulillah. Nde tawno haala ko huunde sannde, eɗen nganndi mawɓe men hanki ngadoto jannginde cukalel ko haala. So ɓe nela cukalel, ɓe nodda ɗum haa yettooɓe, ɓe kaalda seesa, mbe joomi yaa galle bamma kaari en, walla galle neene ma kaari en, walla galle kaaw ma kaari en, walla galle mawne kaari en. Ɓe cuɓoro noon Ya toon sa yi ha yettima, a tawi mo woni nder yimɓe, ngara ha jettoɗa, diccoɗa, tukkoɗa e sara nofuru makko, mbiya babam wi, walla nenam wi, walla kawam wi, walla mawnam wi. Mawɓe men, yo Allah yoɓe moƴƴere, welede Allah e maɓɓe. Kala sifa needi, kala sifa neɗɗo no fewiranno, ɓe ngala de, ɓe ngala jawdi, kono kala sifa no neɗɗo ne woniranno moƴƴa e rendo mum, ɓe mbaɗini en noon, enen en bonni. Tawno hande jinnaɓe ɗacci nehde, geggi, goppi nehde, cukalel no wela fo waya. Cukalel so fuɗɗi wawde haalde, so yiɗi ƴatto yummum, so yiɗi ƴatto bamum, so yiɗi ƴatto mawnum, hankkadi wiyete, "Eh, eh, ngel wawi haalde." Eh, ƴeew tan ɗum o wiye yumma. O fuɗɗoro wiide yumma, bamma, yumma, bamma, yumma, bamma, ha ngara o mawna, o watta ƴattade moni kala. Mbiyen eɗen guitira kelle e piile, taw iwata. Nde tawno, goto e sariyankoɓe winduɓe defte wi, ɓakke, ayi, ɓakke, cukalel, hoore mum nde, way kono didol e hayre. So tawi hayre ko heccira didi nde yoori tan, didol ngol momtata ko ha abadan. Cukalel ne, kala ko naati e hoore mum yaltata, ko toon wonata. Ɗum waɗi noon mawɓe hande kañumen kaalata konnguɗi mettuɗi, caltiɗi, nefniɗi e yeeso sukaaɓe, sukaaɓe eggay ɗin konnguɗi. Ka debbo aɗa jooɗi, aɗa jodde ɓinguel ma nan ɗon ne watti wawde haalde, aɗa jodde debbo nanɗo ma hono ma, walla rendo hono maɗa, aɗa haala konnguɗi jaltuɗi aada. Cukalel ngel ne jannga ɗon, omo jannga ɗon haala. Walla ɗon dugda e yeeso cukalon kon, eɓe jannga ɗon haala e ngañgu. Ɗeɗo geɗe kala hanki mawɓe men njaɓani ɗum. Hande noon enen eɗen njaɓi ɗum, gonɗen koye bonnande koye men. Ha ganduɗa hande sa ari e nder leydi Sénégal, a yiyat, a nana tan yimɓe ne jahata ɓoyɓe ma, "Eh, gel bi, gel bi," taw ganduɗa gel bi, gel, taw han, ha enen koye maɗum, ha nder rendoji men hanti, ay gel o noon ya gel o, holko firti ɗum? Langage uji tan ɗi ganduɗa, vraiment ene usta hay neɗɗo o, an hoore maɗa biyo noon o, ene ustuma, aɗa usta neɗɗo o, e boy, e hanti hankkadi ne, père, mère, e hankkadi ne, ko konnguɗi tan ɗi ganduɗa, ala fo ɗo daari. Neɗɗo sene haalta yo haala sella. Njiya, pullo ɓi pullo, noddira bamum, père, père, walla mère, père, mère, holko firti ɗum? Babam, nene, nene, baba, holko ɓuri ɗum welde? Kono ala, eɗen luɓa to konnguɗi ganduɗa mettuɗi, walla neɗɗo haalda e ma tan, bicca jungo, ngabbina hen konngol mettungol. Ñande mboɗo jole oto, joom oto goto ne aranno, o ɗeɓi wadde caɗele seeɗa tan ngam felɓodirde oɗo oto, o tinani. Moto goto ne ara, moto o ɓenni tan, gaari seeɗa, oto mo jolnomi, o wi oto taximan o, woto mettin, woto tikku, ɓennu, mi ƴattima yummakko, mi ƴattani mama ma, mi ƴattini mama yummakko. Ten on foɓɓi kelle welti, wimi a jarama. Ɗin hande konnguɗi ngoni ñaƴirteɗe e nder rendo. Konnguɗi ƴattoje, konnguɗi nefniɗi. Min jiya debbo kaala min konnguɗi nefniɗi, gorko haala e debbo, konnguɗi mettuɗi, nefniɗi. Goto kala hanti a natti jogade haala. Haala waɗi ko gardindi, haala waɗi kono fuɗɗorto, haala waɗi kono sañorto, haala waɗi kono haalorto. Haala ko ma jangge, neɗɗo kadi ko ma o hellife so omo haala. Nde tawno neɗɗo teskorte koye haala. Ko ñantiɗa comcol ha yooɗi ko pop. So tawi a darima aɗa haala, walla aɗa jooɗere aɗa haala tan, ko kalta ko so tawi ala gartam tan, ko ñantiɗa ko pop wonti ɓakke. Hay ɓakke ɓurma, sabu ɓakkere kam ne wona huɓere, naata nder suura neɗɗo. Kono an, ko kalta ko pop, comci ma ɗi nana cuuri ɓandu ma, kono aɗa na suurta hoore maɗa. Sabu, ko kalta ko ala hen ko dari, ala hen fof ko waɗi ƴiyal. Ɗum firti noon, neɗɗo ko konngol. Heewi ɗo yimɓe kala njooɗi, jomen tekke mawɗe, ñaantiiɓe ndokka konngi, kaali haa ngayni, kono njiya neɗɗo pamɗude tekke, rokko konngol haala, o haala, haala ndariika, cañiika, haa yimɓe kala teskomo. Haa we noon, sabu so dariima tan, haa wiyete tekke makko ɗe. Kono so jooɗiima, yimɓe kala ngona lemaade ngam yidde yiide mo. Sabu hollum ko haalata ko ne wuuri. Neɗɗo kala kene haala, yo tinno wuurna haala mum, sellina haala mum. Saɗa woosna cukalel ko haalata ko, woosnuma e konnguɗi celluɗi, taw ko ceniiɗi laaɓtuɗi. Ngannden renndo men ngo hannde, ko renndo haamniingo. Cukalon kon nana njanngina geɗe mettuɗe. Hannde aɓe njogii sifa gooto, ɓe ƴuufna toni ɗi. Joom so haalde yum walla baamum tan walla mawnum, tan ƴuufna toni ɗi. Gaɓulɗe ƴuufna toni. Hannde kala debbo mo njiiɗa, hunuko nana juuti, kañum e gorkal, no ɓe tikkirta ni. Joomum tikka tan, ƴuufna toni ɗi tan, haa njiya hankadi so joomum ñaantiima, njiiɗa hunuko no ƴuufi, wayata kono ñiiƴe ko jaltude boowal ni. Pop, hanti hankadi ni, Ko joomum gila won cukalel woosira noon haa mawna. Sabu neɗɗo kala no woosniri hoore makko, kono no mawnirta. Eɗen nganndi hanki mawɓe men ene njanngina neɗɗo jaɓɓal. Ɓe njannginma jaɓɓal. Holno njaarata tawa woppata punndi caggal, won heen sene njaha ko yaadu tan haamnindo haa ɓurti. Sa mawni heen te ngannduɗaa ka hay fewnidde. Jaɓɓal ne yooɗa. Neɗɗo ne yaɓɓa haa sella, yooɗa, feewna, yaha arta, taw koyɗe mum punndaani. Neɗɗo ne yaɓɓa, yooɗa, feewa, taw funndinaani caggal mum. Neɗɗo ne yaɓɓa, feewa, yooɗa, jiiɗo kala annda ɗum ko jaɓɓal, taw o janngaani gila won cukaagu, so omo yaha tan o ƴuroto, o tukko tan, so omo yaha hankadin, hankada mawna, haw mawna, hanti hankadin o ƴuroto, o wayen baɗɗo ƴuugeere taw alaa. Neɗɗo sene yaha yo daro focco loy. Eɗen nganndi sahaa so tawi yimɓe ene cifo Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ene ciforomo jikkuuji baɗɗi fayida, sabu Annabi sallam ko jikku. On jikku no mbiɗen ko yen ñembu. Jaɓɓal Annabi sallallahu alayhi wa sallam, haala Annabi sallallahu alayhi wa sallam, laarki Annabi sallallahu alayhi wa sallam, ay, sifa ngonka makko. Juulɗo ne kañum ne ko noon wiya yo wah, sabu juulɗo njuulu ngu ko tampon, a juulat ngona juulɗo. Kono wonko somoto e nder njuulu ngu, ko ɗum waɗanma juulɗo. Heewi hannde juulooɓe ngona juulɓe, ko mouvement o ndewi. Sen kaali mouvement o, jafɗon e konngol français ngol, ndewi tan ko sifa njuulu ngu. Ngowi daraade, ngowi tukkaade, ngowi tukkitaade, ngowi jooɗaade, ngowi sujjoyde leydi. Hanti ngowi ɗum. Kaan ngowka noon, wayi tan kono nokkude longere ne, hama longere haa kono weddo hunu, taw ƴeewata ƴiyenana nder ni. Ko noon njuulu ngu wayata. Kono saɗa jagga longere haa ko, aɗa ƴeewa so ƴiye ngala toon, sa waɗi hunuko ma weeɓ ƴakkude, ma weeɓ modde. Kono so tawi ƴiyal ne toon tan, sa renaki junngo ma ngo tawata toon ngam subtoyaade. So tawi noon woni hankadi ni, ala ko heddi so wona ƴiyal ngal falima e goddol ma, a tampat. Aɗa moɗa longe lacciri en, aɗa tappe goddol en, aɗa mocce en, wontan ma caɗeele. Njuulu ni ko ma suɓe, suɓe ko nder woni. Il faut jikku o ara. Jikku o ara haa timma, ɗum woni cuɓdi ndi. Jikku neɗɗo ko neɗɗo o jogo comportement moƴƴo. Sifa laaɓal makko, sifa laarki makko, sifa haala makko, sifa ngonka makko, sifa jonde makko, sifa laarki makko, sifa mooso makko. Hay to bannge jaleɗe hannde en ngeggi ndi neeti. Njiya neɗɗo daraɓo tan, wona jel, wo, ke, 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 ke. Haa wonɓe oto bannge ɓe ngona e nande. A jala tan haa aduna fotina nana jala. Ko mooso tan, mooso yon ngoni woodi. Jaleɗe ɗe ngannduɗaa taw ko jaleɗe kake ndiɗe baɗɗe fayida ne ngoodi. Kala nanɗo welto heen. Kono ŋaaɓo hunuko wuuk, wuuk tan hankadi no jiirta heen saaji ɗe jiira woni sukaaɓe. Njiya neɗɗo jela haa hoyno koyngal tan hankadi ne haa gire ngadda gonɗi, ko huunde haamninde. Walla njiya neɗɗo isɗo ɗo islaango walla ɗojjo ɗo ɗojjaango, wadda heen banndiyagal. Is, yo, hankadi ɗe geɗe pop ko eggude ni, taw ko yeeso jinna mum, joom waɗi ɗen geɗe. Ten kala nde isluɗa, won tuute njalti e ma. Ɗen tuute ɗe, nde njanata fali force e gonɗo sara ma, sa jali wone jaleeɗe, waɗa ko yalte maɗa, ko yalti ko a lorat heddiɓe, ɗum firti noon ko alay sago duttoɗen e nehde sukaaɓe. So ɓe mawniri ni feewaani, so ɓe mawniri ni ko ni kadi sukaaɓe maɓɓe kamɓe ne mawnirta janngo. Ɗum noon alay sago hanki mawɓe men ne jannginanno sukaaɓe rewɓe kaddule. Cukalel dewel holno haddorto, holno joomum haddorto haa feewa. Sa haddima hol ceɓal jaadowal to bannge nana, bannge ñaamo, pop aɓe jogii heen sifaaji. Kaddungal jonngal joomum fonda ceɓe gudi mum haddo haa yooɗa. Hannde no a fotta ɗe mboomiri tan, ene haddi, ene jaggi ceɓe ɗe pop, ene haɓɓi caggal to haa waɗi ƴuugeere, ene ronki hay yaade, ne hani teppo. So neɗɗo ridima haa murɓoto, jangi taw yumum e bawum ne laara. Ceɓe ɗe pop ngala, pop nana hawri caggal, ene haɓɓa toon. Yeeso ngo, hanti ko permuɗo ɗum, sara ɗi ko gudduɗum, yeeso ngo ko gudduɗo, sara ɗi ko gudduɗo. So o wi omo dogo o murɓoto, o waawa yaade. O haɓɓa wudere nde haa seero, haa dote makko ɗe lummino boowal. Ɗum ɗo jinnaɓe ne laara. Ɓayde ko wudere mbiɗen hanki, mawɓe men ene jannginen kaddungal. Hol neɗɗo haddorto, hol neɗɗo ñaantorto, hol neɗɗo ɓornorto. Ɓornungal ko huunde wonde fayida. Ɗum ɗo kala koye needi men jeeyno. Hannde en eggini ɗum, en ngitti ɗum e nder rendo men haa laaɓi. Njiya suka debbo hanki sene defa, ene jogii ko jannginte. Kono hannde e nder rendo men, en njii sukaaɓe rewɓe sene defa mbeddoto. So ɓe ƴetti lamɗam, ɓe ngudiri barmi o, ɓe piccat, mbeddoto, ɓe picca junngo ngo. Ɗum koko haɗa. Weddaade ñaamde koko haɗa. Koko haɗa e nder rendo. Joomum jagga lamɗam tan, weddo e barmi ficca. Kala ko joomum waɗa heen ficcat. Joomum ñaama hama maaro, ñaama gayno, ficca weddito ko hedde longere ko e laale. Pop koko haɗa, musidɓe tedduɓe. Needi ko huunde moƴƴere. Sa yi nehaɗo e ndefu tan, aɗa andi. Somo ndefa, ndefu makko lallitto, laaɓa, feewa, o dunca bare makko, o defa, tawa ala kala ko weddi hen. Kono en teskima, beddugol ngol ne ɓurti, ko nendi manki. Yumiraɓe ne laara, mbaccota ko ɓe, kamɓe ne ɓe jibini, ɓe mawnira noon, ɓe jangguina ɗum cukalon kon. Saɗa ñaama, aɗa tama longere. Gite maɗa ne jaaha partout, e nokkuji kala, aɗa jagga longere, aɗa hama, aɗa waɗa e hunuko heddi ko, aɗa ficca e bool, cukalel ngel nana ñamda e ma, ko ɗon ngel jangata ɗum. Hande en teski woni yimɓe ƴakkata calɓoto, sene ñaama calɓoto. Hanki mawɓe men jaɓata ɗum. Sa jooɗima aɗa ñamda e mawɓe, sa salɓima tan ko hello. Taw en gandi salɓoto koko wayno rewandu walla goɗɗum. E ɗum koye needi hanki ndi mawɓe men ɓurno wawde hokkude en ngam teddinde ñamde. Teddina ñamde, teddina an hoorema, ɓandu ma ndu, terɗe ma ɗe, ɗo ɗe ñamata ɗe, gandina terɗe ɗe ñamde. Holko woni ñamde? Hande en mbasi ɗum. Sukaɓe hewɓe hande calɓoto. Joni waɗi kuppe nguri hunuko ne salɓo. Salu, calub, calub, taw holko ñiiƴe ñafata? Ko konu dow e konu less. Mbiɗa ko yo, ko ɓitti hakkude ko, ƴakku ha ɗigga. So ɗiggi moɗa. Kono hewɓe calɓoto. Saɗa ñamda woni yimɓe ko calub, calub. Ɗum wona hunde yonde. Wona hunde ha, ko hunde hamnide ha ɓurti. Alay sago noon, duttoɗen e needi men. Hanki mawɓe men ɗe gueɗe kala, aɓe jangguinen ɗum. Cukalel gorel ne takko bamum e kala saaha. Bamum ne jangguina ɗum gonka, ne jangguina ɗum haala, ne jangguina ɗum rendo, ne jangguina ɗum gonka. Hande noon jinnaɓe doga sukaɓe. Jiiɗa hay sukaɓe jooɗo sara men. So waɗa ɗo ɓe goni cukalon tokko conɗo. So puɗɗi mawnude tan, a tunwini kam, a tunni darbujam, a tunni comjam, sukaɓe ne didde tan ne jaaha, ene mawnide e koye mumen. Ha ɓooya noon, hankkadi ne gonta yimɓe sandulinɓe. Sene haalda e yumumen, ɓe do junngo, no Allah haɗiri en e Qur'anil Karim. Sene haalda e bamumen, ɓe do junngo, hono no Allah haɗiri en e Qur'anil Karim. Hanti hankkadi jomum jogii konngudi kamniɗi ciiptaali, kalda e ɓiye siipto walla wona e ŋormaade, ŋurum ŋurum. Teni sa rewi ko ŋormoto ko, mbara ɗum, njaha kaso, walla ɗacca ɗum, lettuma e nder aduna maɗa. Ɗum waɗi needi ko hunde wonde fayida. Hay soko rewandu ma walla puccu ma jogiɗa, sa ne hani tan so mawni gañete. Alay sago, musidɓe tedduɓe, duttoɗen e oɗo fannu. Hanki mawɓe men, aɓe jangina, haɓe jangina moorol. Hande pap en geggini. Hande suka debbo kala, kam laami hoore mum, kam waɗata ko wela e hoore mum, kam wayata no wela, kam wayata no welda. Hanki ala, wona gujanteri kala mbatta e hoore ma. Wona no jiɗirɗa fof mbayata. Kono jinna amma jiɗi yawani mbaɗa, sabu hol nden hanki jinnaɓe aɓe jaɓi wonde jinnaɓe, ɓiɓɓe ɓe ɓurtaki jinnaɓe doole. Hande noon jinnaɓe natti wonde jinnaɓe, ɓiɓɓe ɓe natti jibinede. Moni kala jiiɓi yaade e mbaadi mum, musidɓe tedduɓe ma en gartu joni inchallah. Wasiya mo mbiɗeno tan, alay sago musidɓe tedduɓe, duttoɗen e jangguinde yimɓe ɓe haala. Konngol yo sellu, konngol yo nano, konngol yo haalo, kaalowo yo haal ha sella ha moƴƴa. Beele enen kala gonen e mbaadi peewal, Allah subhanahu wa taala walla en. En kaali naane kaddule men. Sen mbi kaddule men, en mbiyani yo en dutto e gembeji. Kono ala, ñande nde mbaɗi ɗo hen toɓɓere, e nder Afrique, hol leydi ɓurndi wawde ñantade to bangge fina tawa mum, taw ene yaadi e yonta hande. Yimɓe dippi hen no feewi. Ɓe mbi ko Mali, ɓe mbi ko Guinée, ɓe mbi ko Niger, ɓe mbi ko Mauritanie, ɓe mbi ko Congo. Mbiɗen ko hol leydi ɓurndi wawde ñantade Afrique, taw kadi ene yaadi e pinal mum ko Nigeria. Nigeria, kaddule maɓɓe hanki, kaddule maɓɓe hanki, no mamiraɓe ñantorno hanki, ɓe geggi ɗum, ɓe mbatti ɗum e kesam kesamago hande, ha windere nde kala watti ñantade ni. Reɓi, reɓi ha ganduɗa persida maɓɓe watta kañum comci occidentaux en, watta costume, on jiyata. Ko goto ɗemno nandude maɓɓe seeɗa woni Gottlob Jonathan e leydi woni inde nde. Hay on ko 10, ɗo laafa kobo e ka, ne wonde omo jogui, hay ɗum o watta, ko laafa ka tan, laafa kobo e ka tan. Ko heddi fof ko demi saison ngaji o waɗata. Demi saison ngaji maɓɓe hanki ɗi ɓe jogino, ko ɗin ɓe pirliti, ɓe mbatti ɗum ñantulanki. So ji Obasanjo en, Mouhamadou Buhari en, ha ɓe jaltini kettuki Tijani Baba Gida en hanki gonnoɗi, taw ganduɗa watti ñaƴirede nder rendo men. Sen kaali ko wayno Mali, eɗen gandi ko mbase noon, eɗen gandi wona Mali fewnte. Wone hanti gueɗe men kewɗe hande ɗe kutorɗen, ko tubakoɓe pewnata gadda, mbatte ɗum cuubuji. Ɗum wona fina tawa men. Ko gueɗe garɗe ɗe ɓooyani ɗe ñantoro. Mbiɗen ko ñarugal fina tawa gonnogal hanki, taw hande ne yonnani yaade jamanu. Taw joom so ɓornima ɗum, wadda e laafa, waɗa hen cakka gorko mawka. Wakano kurus ni, cakka gorko mawka, tuggo sawru, waɗa paɗe mum joɗɗe. Ɗum ko Nigeria tan woodi. Taw hande ne yaade jamanu, tourisme aji ne ngara ne cooda. Ɗum waɗi alay sago, ƴeewen ñarugal meɗen, taw eɗen mbawa ñoodde ɗum e ñooti kesi, jaaduɗe jamanu, taw ko enen peɗɗiri ɗum e haqqillaji men, wawa woɗɗoyde. Woni ɗum ko culture, woni ɗum ko fina tawa fulɓe. Ayi, hanki o watta e hande o, moni kala ne yiito hen hoore mum. Ɗum ɗo pop en ɗacci ha laaɓi. So tawi eɗen duka jamma e ñalawma pinal, ɓaatiɗen koye 72 heures, en majjini koye men. Min mi wiya mi jaɓata 72 heures, mi jaɓata. Mi yiɗa hay so mi invitama, hay so mi waɗama koɗo 72 heures, so wona taw koye ruttade e gueɗe men hanki holno mbatten, haɗe jaada e jamanu hande, ɗe gonta international e nder windere nde, mi tawtortaki. Ngare tan, kongen bawɗi tan, jirloɗen, mbaɗen t-shirt aji, hanti han kadi carwen, ñaamen, jimen, jime men, kaalen seeɗa, poɓɓen kelle, mbiyen weeli, ɗum mi tawtortaki. Ndin ɗon jawdi to bonnete, ngal dental mi tawtortaki. So wonti noon pine men hanki ɗe, ɗe ngarɗine haɗe jaada jamanu hande, sakke men ɓe pewna hande paɗe jarɗe jamanu hande, kame ceinture aji e kalbi mumen, woɗɓe e woɗɓe ko hono noon, woɗɓe e woɗɓe ko hono noon, ñeeñal ngal arta, fewne ha fewa, joƴƴine, aroɓe moni kala ne jogui mbuɗe po, sooda hen nawora, ñantoro ɗum, holla bandum, holla koddi ɗum mo wona pullo, ha watta soodi ɗum, ha leñol ngol watta faggede, mi yahata. Yahata 72 heures. Ko ɗo pinal ƴellitta, sabu hande kala jaaɗo Nigeria artirat gueɗe mabɓe. Holko saabi gartira gueɗe mabɓe, artirta gueɗe mabɓe, hanki pine mabɓe ɗe ɓe mbatti ɗum hande ha yahde jamanu, watti yeyede e nder windere nde. Nigeria hande ne jogui jeere international, no comme jeere Chine. So tawi on jeehi, leydi Cameroon, hakkunde Cameroon e Gabon, mi yejjiti nokku o no wiyete, aɓe jogui luumo mawɗo mo mbaɗata ɗon, ɓuuri hewde ɗon ko Nigéria naɓe. Kamɓe koɓɓata téléphone ngaji e dow mbaadi yeru mabɓe. Mbinda ɗum e Yoruba, ɓe mbinda ɗum e ɗemɗe goɗɗe goɗɗe, ɓe gadda ɓe jeeya ɗon. Gueɗe mabɓe kewɗe ko ɗon yeyete. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, duttoɗen e koye men, nehen koye men, nehen pittali men, jiitoɗen koye men. So buuɗal yurmede feri feeñe windere, feeñjay ɓatake bindaɗo, taw ko carika men mawbare. Woto jejjite noon, buuɗal yurmede hande ne feri ne feeñi ha to Sinthiou Ɗeyba. Toon jarɗen kafe e ataye. Eɗen calmina sisiɓe Sinthiou Ɗeyba naɓe kala. Hay hen goto en ɗaccani, nde tawno ko wuro ngo teskiɗen, ngo ganduɗen e kala saaha ngo ndiweten to banggue kabaruji e ɗemgal Pulaar, kono wona sago men. Sinno ko sago men, kala wuro hanti wongo ɗo fulɓe ngoni, tawi mbawa haalde gure mumen. Kala ɗo pullo woni, so nanani inde wuro mumen, yo andu wona eɗen mbaɗi keerinde, ala, ma taw ko en gandani. Kono so laamɗo hoddiri haaji, kala pullo ɗo woni, manan inde mum e nder jayde men, e nder kumpital men, e nder buuɗal men yurmede. Ɗum noon, buuɗal yurmede hande feri feeñi, feeñi e Sinthiou Ɗeyba, ha e nder galle Sisiɓe kala. En calmini, en juurima musidɗo mon, guiɗo mon, sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jam, yo jam Allah ñallan en.